Assalamu alaikum warahmatullahi bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama ko inde mum e yettode bam mum eyyi o ko Samba min garti ɗo e kabaruuji mon heɓe ñuggo ko heɓa fo yo nahne nder yo sokko nder eyyi ɗo e nder Piindi TV international le télé de la tous les générations yo télé fulɓe mo ganduɗa hoore ma ko ɓuuri welde télé walla boges eyyi min mbayri ɗo seeɗa ma jaforen noon ko jaggono wonto min jano welage seeɗa donc ne hakka min garti ɗo e kabaruuji mon heɓa ñuggo ɗo e nder Piindi TV oɗon ñaaga yon dokku waɗa abonné partager aimer commentaire kala ko weeli on kaalon ko weelani noon kaalon hen so min jii ɗum min batta rectifier donc hande en garti ɗo e kabaruuji mon eɓe ñuggo garten koye gandanɗa hoore ma kañum woni les écoles o wima ko eyyi Aissata Tall Sall oɗon gandi mo ko haal pulaar eyyi Aissata Tall Sall o wi ko passeport uji aɗa andi wonɓe ganduɗa hoore ma nene waɗa passeport uji force passeport ɓe gone wadde gon bo mo gaɗa mbaɗa ɗum ɗoji ko ganduɗa hoore ma wona lawol diiluji nder passeport uji donc Aissata Sall ko tindi ɗum o wi ko ɓe gandanɗa hoore ma mbaɗino déposé passeport uji mon janvier 2021 kala mbaɗa ɗum déposé janvier 2021 so tawi suwa yalto yo mbaɗa ɗum annulé yo itti yo wadde laharam yo mbacci ko kesi par ce que passeport uji ko forot hewɓe nene jaaha Europe taw passeport uji ko forot faux passeport manda forot passeport eyyi donc Aissata Sall wi ko yoɓe mbaddum annulé eyyi ɓeɗon tamit ɓeɗon jaggaɓe ɓe pawe juuɗe ɓe ñaawe ha weela eyyi ɗum ɗon aɗa wawi soketen 10 ans walla 19 ans eyyi ɗum ɗo noon yo Allah wallu par ce que ɗum ɗo kadi ne moƴƴi par ce que Sénégal ne heewi ɗum ɗoji par ce que a yiyat corruption Sénégal ƴettuno ko 4e ɗiɗo affaire so waɗi kadi mbiɗen premier nden bonere waɗi inde men bonat ƴewen wadde ko ganduɗa hoore ma ko lawol kono Sénégal diiluji ɗiya trop de deal billahi wallahi kala kan jiiɗa e Sénégal ma deal naata hen ma affaire uji ɗum ɗo bandiyagal naata hen donc nak yo Allah wallu Aissata Tall Sall ana waɗi ko moƴƴi donc sen gummimo e les écoles o e garat en ganduɗa hoore ma kañum woni le somle o wi ko toto Washington woni to sinwaji ni wonto mo daw sinwaji wonda ko japonese eyyi won bo wonbe ton dal won jom gireje de eyyi to Washington eyyi be mbi ko Macky Sall woni président mo ganda hoore ma kany woni francophonie africain mo ganda hoore ma kany muri wawde yebede e der ganda hoore ma kany woni timidité comme no mbiya YouTube ni no wadi YouTube Facebook kono wadi timidité woni gongel ngel tan eyyi min ngala ɗum ɗo kono ko Macky Sall woni mo ganduɗa hoorema président francophonie pour to yeeɓede wawde yeeɓede barke Rasulullahi Sall ngaari lamtore Bourguédé borom huuro mon mi wiyandade ko borom Fatick borom Guisilong borom Fouta Dal borom Thilone voilà donc Macky a wiyama félicitation eyyi Macky félicitation Samba waɗima félicitation ko Macky noon ko watta ko no mi yiiɗa ɗum yande mi waɗima souhaité joyeux anniversaire TikTok kono a yii vidéo o hama noddude Macky nottam appelle moi c'est Idra nottam ɓen seeɗa Macky walla bo waɗima maɓe ministre uji yoɓe nottam seeɗa ɓe munnami hen seeɗa tampide billahi tampi billahi je suis fatigué Billahi wallahi je suis très fatigué. Ouais, il faut appeler moi Macky Sall, appelez-moi, j'étais souhaité joyeux anniversaire si mon compte TikTok Samba Yerude. Mais si tu as vu la vidéo ou bien tes ministres ou bien tes jegeñaale tes badiɓe ma ɓe kollimo ɗum de a wiyata yiyaani Macky Sall noddam appelle-moi Macky Sall. Oh, appelle-moi aussi Baba Daoud Dia so walla wi yo wallam hen ani eyyi onon walla Moussa Bocar anne a yi vidéo kaw Nourdine a yi vidéo wi o noddam a sino ko 5 millions rek wala 500 millions wala 30 millions min ƴeewa mahde hen kam min desa eyyi ko ɗum ɗo wonno Macky Sall dal awɗama félicitation ɓaade ko an ɓuuri wawde yeɓede wonno ko mbatta ko ne waɗi fayida ay ko gadde ko mbatta e Sénégal o sinno waɗani fayida a watta premier président francophone mo ganduɗa hoore ma ko Washington naaɓe jii ko mbatta ko an ɓuuri wawde yeɓede mo waɗani ko ganduɗa wone nafane yeeɓe ko noon tan donc sen gummima e to ganduɗa hoore ma kañum woni le somale garat to ganduɗa hoore ma kañum woni explorer eyyi explorer hande garte ko ganduɗa hoore ma kañum woni oɗon gandi koye coupe du la monno gonɗen enen kam en jooɗi men piyama dere ngalen garti
enen quand même natti wonde en hankali nous sommes éliminés depuis lakar depuis les café enen ngala hen coupe du monde sene haale woni esa haale ko ganda hore ma kany woni Maroc e beeda no wire France donc Maroc on badi ñafi parce que on badi représenter zone Afrique on jehi non on badi ko mbawdo no piyam kono kadi so ndewi kadi ko kallo nanen ko kadi Allah kadi wonda ray mo ganda hore ma kadi ene toña quoi parce que an ko wonna ngal wiye ni mo da ko ngabi en bufal manda ko bufal odon mo am invité an bieda hol victoire odo hol mo kokara dum biya no victoire o mi ko kidi me ganda hore ma kadi woni arabisaji di kalo arabe mi ko kidum e julbe awa wiide Afrique wala kambe onon ndi hay Afrique Maroc ko Afrique don de abiyano Afrique rek ayi alla no dingata toño alla dingata toño min non ko wana min dingano min jinno ko piyon kono baadum piyama kadi alla ko bonni ngarte tan zone première place on a ko 5e place à la 3e place 3e place mon alla way no piyon be do Croatie la way piyon be donc nak affaire on sen gummi be Maroc ko fiya ko ngata ko ganda worma kanyum woni final mo faade no parce que donc il faut dara don mi haalno adandi odo Mbappé et Messi kambe mbokki club gor Paris Saint-Germain kambe mbokki club gor afami non ko do yimbe ngandata Paris hol gono to estaro anani parce que Mbappé ngello ngir deggi hoore ma ko kany woni star to gonda hoore ma kany woni to Paris pani o wi ko Mbappé sikara kany woni star to Paris to Paris non Messi woni Bamako Messi moy bayam woni Bamako Messi moy bay Mbappé Messi woni bambu Mbappé donc Messi Mbappé so wana no tampino hoore mako Messi do zuwar nde Mbappé zubi Mbappé ko wawi Messi ko wawi ho Mbappé no wayi dum Messi ko nayi ko no hatta ko wadata ko Allah seedi bambu Mbappé wawa dum hande malap finalo lo honde won finalo ni le 18 décembre inshallah rabbi ala Qatar billa yo lo ko taweda ma Messi war Muhammad ron mo on hay dara wonani mabe ndof biwuji nganda war ma façon bi fo ma nan hay bi ñiri ma nan ron bi par ñiri ma nan to Messi force à toi France Paris Saint-Germain ala France to nuire France Argentine que le meilleur gagne mais moi je soutiens Argentine oui sen gummi mo don e ngara ko ngana wona ma kany woni kortoni le code midien non hande ko mi hande kam pullo mo ngada wore ba kany wara to ngada wore ba woni fera boni oui yo ene fulbe ndo wona ko gadde bagi teddi wala fulbe magasin to kala de dum do fulbe magasin billahi wallahi ñen fo pullo warama hande ko kiren manda ko evia ton ke pullo warama fulbe bare Maksal haalen sabol haalen non adadi fulbe kam kanyum jelay so tawi ñer fo wona ko warede billahi walla kalbe ñola do kambe ko jaahiji be jogi fullo kam jelay sala ton rakono ka ta tonji dum maw nanne ma labeje jaahiji jambereji jinnago hay jalo hay tikku mo mbedema donc nak wonko ganda hoore ma kadi en jidum to ganda hoore ma kanyum woni to Jamulay odo gandi min mi meeda yide adunam mi meeda yide ko ganda hoore ma dum do mo ganda hoore ma ne forni linku Jamulay le bal lingu ganda hoore ma ya do comme ça way hono gumuda wursoki paya tilon lingu tilon ha wursoki njurendi talio lingu hono foti barke Serigne Gacci Fall production barke Cheikh Modou Kounken Kayri wana tiakan
lingu de balle bo jaw min haawi am lingu ko maayi parce que lingu maayi boran lingu maayi parce que mi haalna mi namdim fo lingu maayi ko rodo ganda hoore ma kanyum woni Burkina Faso a faami Burkina Faso maayi ari ha jamma lay ari don ndiyam dam jaltini don ani a faami do yatti don nen ha ngabe non ngari taji ko buri en heewde panuji be taji lingale way kono biya dum doni noyre dum mada rekele mana bale ko bale be tawiron ene may bale o yi wurtu gati lañ bim parce que Cheikh Mour Kankayri wana caaxaan min mi meeda yi dum min mi yi jaami ha ron mo dadi ni ko ron me ngubbi dum ni do ba gasare de balle tare ba gasare donc yo njuurendi tim ngubbi mu ron donc nak en calmini kala mo ganda da hoore ma kanyum suivre no Samba yoro 2 wala mbiya Kabaruuji to ngana hoore ma woni Mbour kadi musibu narullahi ari ton parce que Mbour mona ko ivoirien mona ko européen mona ko soudanien mona ko hollum ari ton tawi yimbe jeere piw ngara ale halde mako wonma piw silence jogi silence frère silence anantani billahi wallahi o jaggama ndi telo jaggama kono kadi woto be mbaram parce que tawi be mbari mu so be mbari be wonbe kambe so tawi ivoirien ji nan ton to ganda wuro mabbe ko Côte d'Ivoire so be tini bi ko bibbe mabbe mbarama ka be mbarata wonbe ronde to min baawu men ton maawu men ton nena men nan ton goki am men ton mbade négocier tan de won badir don kono kadi so wade no mo kala bardo ware dum burno ok donc nak on calminama on bertanama Samba salmini kala mo ganada hoore ma ne sivranno dum kala mo ganada hoore ma sivre Piindi TV sivre Kabaruuji Hebi ñuggo national international Europe Asie Océanie tous les partout dans le monde je vous salue ok donc nak mi salmini on ko dum wonno Kabaruuji mon Hebi ñuggo donc do e der Piindi TV chaque semaine inchallah rabbi je vous love je vous salue peace and love je salue le directeur général Babou Abou Diop et Tata Leila et Kamfof les caméramans Chomban et lui rekay Abouba et Chat on faut terminam je vous love je vous love je vous love je vous adore je vous t'aime je vous tout peace my love.